Oui, comme Demba me dit, je suis là, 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 mi wima non alhamdulillah rabbil alamin ma ngatani hayre ngaddi hayre ñeñu ko hebde ko waawa halde so ñeñu boori wutuma faye dimu am damini gede tati amu damini hayo amu damini teddinede amu damini nafede mi hebi dum to galle do mi wi mo non so ñoñu borni wutti mo yetti mo galle dimo dimo mo jaane makko yi ha damar galle mo sikkuno feni ne da yaata jikki mo wala kono goddu laame ne jawdi dimo non way kon goddul debrede teewni ya diere tamane samane ligga sodani daminta ko so arti hoddi mum bari weytine kari yino kono gonga dinum goddu ko mon dem ko won diere ko ko godda tam no yema minene kay ndemin garande min birtima vestedi ignoto wuro sogi do kono wonno min kebata en min kaadaani do to min badantuma banda dida bo non yima su dimo ñeño mbaddi bandaaji ko dimo jabi min nani ama choberi ne wiya dembam be bi minam o so ngamir tiggu yodi ko yuma nange balabe so min badan ma banda dida bo min jejjita jom gallema hakkuno mon ko matay mudi chapon so martawa ko mudi chapon e lomto wima Allah ne wawi ngura sa wuri ne wodi nafoore mbiyama yero njaay dem njaay ay minen koddi minen jiddi ko gonkon minen poti ko fenaande min nodde bamma mojjo malaado yero dem min nodde yumma mojjo malaado ama choberi mbima non en cipire ñiwa so neɗɗo cipire ñiwa to ndartu gadan ay so ñiwa yeɓɓe faɗa sawru ittata ɗum ɗon ñalawma o noon fuuta sénégal tini saydou mbacce to hoore fonde mbiyama saydou ndar ko international poet tuba koɓe mbiyata noon haqqillat Abdourahmane Diop to radio petido Abdul Malal Diop ministère mala odias ene teddinire jammo bamba dum wima so ñiwa teni ledde dañe so ñiwa besni kosam dañe so ñiwa mayi tew dañe so ñiwa ha ngam non wuro tinata ledde tinat jongal keccal fofu kati leydi dem ka ñiwa mawba non mi wima sama donna tuula ñiwa ora ledde coggo wala ada wi kunu kele kamanaani so ndu wotru ndu bibdi nay tu ganma do e coday siwol yara yaabe goli godo wuro sire walla mbiyen boso e kala ma jiida nde soppandaaji ƴal hokkite ko bidul so yalti dawaɗi kefta e juuɗe mum dem
mi wi mo hodde wure jeede wure jiida non wonno woni wure ko yimbe nay ene yodi tiidaani ene tiidi yodaani yodaani tiidaani ene tiidi ne yodi no maani ene yodi tiidaani gona e wuro ada jogi jawdi kona jiaka e maggal yode maggal tiidaani ene tiidi yodaani gona e wuro ada jogi annamar tiide maggo kona yodaani bare ala jawdi yodani tiidani gona wuro ala enda mala jawdi so go bitti ay gaccu nyagalari ko ar favete ene yodin tiidi non ko nono mani jeeda ay wuro ado huma haaji ado humta haaji sa tawa kana bona sa tawa mane feewa so batti di pini ne kawra galle baamaado so neddo hokke gedal ne wade to galle baamaado so humre den humee yibbe be ne tina haadaani don tan dum tan toro don farnoro dum a tawdum a jibrinay dum mawnida dum dum yonanima battuda hen pilal ma wana biroji ministere di wana député di wana conseiller di wana mana en policiaji di wana gouverneuruji di hay biro wota nata fedu ma taje baafa on bi ma min jarbu kandi gu dimaji gongo gongo min biya chodai e gure de min limti de foni teddinere kasseta debbo torodo bambaade wi mata baade wona neddo fo sona yeso boni eyi ha ade se kan ene joodi se yeso men nano neldi do dokkal men wonno am andi kono be lutta ndam ay komi dimo wada neddo dimo wona dimo itandi mago ne dimo laba rewe bu jingo nanga demgal mum anda ko buri anda ko foti berin wasa watte pallante ko tere wadon dal ne mbi jinda ko gendi yanki ko gon ko heew wiama gendi yanki taw wala eh hol ko woni gendi yanki ganni yanki wiyeteno kay kan almanagal fudu duubi temedde tet mana duubi temedere e duubi joy kan hanbe kebi njeta nacere non ko delki boyi Abdramani dem ko minni ko enata americain nodde kassete bi yeko Cheikh Oumar en noddamo e kasere wono sugo hokkani cukaso mawni sakkotako dem bambar wima kala mo tawɗa ñeñ ɓen ɓe kaari fo mur sayi jamma tawata ko yalto ɓen ɓe ngal sakkotako wono ko hokkete koko sakkete ko fof fittano kat bandi gorko alsan dem to Espagne wonno miijo yoɓata biye namtaki chesure nañetake e lawol sa miija guiɗoma jola kadi dem mi wiman wiyete yaaji liwande gueylel dem to Espagne en teddinire jammo dem ay min wayan way ko fenani wawɓen gandu jedditata yaware ɗo wiyete bulbul taltal dimaɗi gueru bonni dimari gar bonni sagaraɓe sagar lotoɗo e gallaɗi bandu men satunde arannoɓe taƴi ɗi gari ko puccir mbaɗi puccir keli jorgal ɗe ɓucci keccal hakkude majji jawɗi caggal majji teddugal yesso majji ko laamu ɓiɗɗo mojjo jaam hiiri soɓe nani indema ɗeɓe cikka wuuri duuɓi ujunere ala wona ma ko barke sippetake muynete mi wima albarka baraɗi ɗiɗi o wimi Demba hamme mbimi nam o wi jonne nde bisimilla ma ujunnaji sappo e jeegom yesso maɗo e wutteji mi wima so neɗɗo hokkima wutte watte gafala wuttimmani wuttede dem so neɗɗo hawrema caggal wuuro wuuro moon longitii yitere ma taƴi nofuru ma heeli jungu ma wi sinno huuri amen mi warete ko gonga
Kedai si kan? Kan? Anak ni injaru dia? Oyo huna jul di kunju. Ye jita ke kasete. Kango kadi si kan ovi mi amacho beri ovi temi idiri esmendo. Bi mi mbele ko nane ko. Woni msani ani so dimo wadi watti wadi koko way. Kam. Oyo huna mis dem. Fama dem be nodde e kasete. Seydou dem. Jindanani do de dem do wiete ko ñuñali kaabi moddi do ko nay so njaru noddama noddi pucci noddi nay bare binne bede ede tongo mal dibbo gubboji jinna gawoji kiramme de karen mon mo gir kenen mon ni jomma jibna fundange mon gir goju piti dom domal naaki hinere becce nande tengo taballe civilisation wombe asale buttidi goroji woni ballande koyil wande nofo jebelasi dire mafrorde fuddi na jojje di ngari ko pucci ni pucci kili jorgal pucci keccala ko ni majji jawdi cagal majji tedungal yeso majji laamu nan so ngir noddi noddi nay ikine kecce galladi joddi ngala jambe lew ladde ngala padi di darni laabi teloji powle guddi non ndiyam nyaayoji liyoji bonnoji gesse rewbe resobe rewbe bandoube chorona bi da ko nagge chortoda nyara ko nagge ndiyaya kolta ko nagge ndiyaya nyaama ko nagge ndiyaya ndesa ko nagge di gisi didi galladi noppi didi kine didi bogol gotol koyde nay kolse jeete nay dem Abdramani Diop yejitaake kassete abad mi wima bibbe rimbe be ngadi ma ko jibinede burani ma yontede ko be kawruno ko mbadi kawrunda ka mbadi holko woni genni yak waade no mbadaani ci kuda neddo fo waawi rendinde ko dendinta ko ndenan mi mana wurongo choday ade weli nam naade sanni hay goto wiyani min ganda won wala holi jinda ala ne mbi mi galle jinda demen de mbi kam ko lawol ni ne ngarmi de kadi tawma de heewa hollede en haani non bamta pular sibi ka pular de fouta fetcha ha gasi ni ada tawa Cheikh Ousmane Fodi bello yalti ko Ousmane Haari ko jama alwali ben dem be sa naati ada jogi gedal dem be choday do ada jogi gedal dem be haire law ada jogi hen gedal ndulumaaji dem be ada jogi gedal fummi haare dembu ada jogi gedal dem be dendore hunare ada jogi gedal ndendama minde de njaltumi galle de yimbe be bi dem mahamme nyenyu futata paada mbi mbode yaatu jinda dem sa wiya ma ngesa ma bendi non anoti yaaki a holaaki kaldo walla hola ngesa ba sa noddi nyenyo kay note dem Ibrahima kan ko katanti leñol wiese so neddo wiyama katanti leñol non gasi wonno wonde kilo guri wonde hasidi dem ni wiima holbe fasnida ko ñam golluji mawdi bibi cuudi mawdi wanno be ko tiidi be o yi njobbo dem e wali dem so noddama da don feccho wona to gurana to mi wiima de gurana woni mbobre fuutande feccha koy dem e leñu leñu no de neddo wiete ko cierno de suusa wiide hore mum ko cierno wiira ko almudo walla suusa wiide ko almudo de nden ka cierno hmm
anani jarude biddo modjo jam hiri woni do ko maybe ne jeewso wurbe lahal ngal koko may nguro koko may leggel ngel koko may lebel ngel koko may segeno koko may so maydo yewti burdo no dem Allah na bawi ngura mi bi ma jinda yaade yeso welani de wono gondo yesida cagga so wiya ma gendi yanki ada hen holko woni gendi yanki ganni yanki holko woni ganni ko benni ada ene bawi non gona dum sibi neddo limtata fuuta fergita ke di jam tane ne jaati fulbe lami fuddu dubbi temete torobe lami dubbi temedere dubbi sappo jeena en lam tuba kari aduna ko meedi yettete ko natti